bisimilla mon e ayawo fulful. Ndendori TV ko Abbas Malal Abbas gomu ngotagu Ibrahima Kane katanti leñol. on jarama. Jam ñalle mon bandiraɓe hettiyankoɓe walla ni yeeɓiyankoɓe tuddude yirde ko wiyete ko internet. Gomo gotago arti waddude e mon jewte mumen hono kewɗen wadde ni. O wata yewtere nde ko Ibrahima Oumar Kane katanti leñol mo Agnam Yeroyaɓe, to karallagal ko Abbas Malal Abbas mo Ndendori. Hande noon kadi koɗo meɗen ko goto e musidɓe mo ganduɗa mo inde muɗum tacci keeri kewɗi, golli ko heewi e nder leñol fulɓe, holi on ceerno Yaya Alpha Dia to cuuɗi meɗen Daabe Odeji. Ko adi tawande goɗɗoyten mbima ceerno Yaya jaam ñalli, salmin bandiraɓe. On ñalle jam, mi salmini on bandiraɓe kala ɗo mbawɗon wonde e dow diɗol windere he. Mi salmini on, mi juurima on, mi yetti on kadi. Ceerno Yaya, min calmitinimama e inde leñol ngol. Siki ala a ɓamdi e ɓamtare pular ko juuti gila hanki to wonno e nder leydi Sénégal ha guena waɗi garɗa e nder Europe ɗo e nder leydi Farayse, taccuɗa ha to leyɗele dendude Amérique e nokkuji ɗi gonaɗi ɗin tan. A tawama gueɗe kewɗe pular wi ko da ha ɗo laaɓa jaru. So tawi min mbima tan joni joni holko mbawɗa siftinde min e puɗɗe darde jangde pular to leydi Sénégal ha yetti Farayse ha Amérique, holko mbawɗa jabade? Ewa, ɗo noon ko namdal manggal ngal ganduɗa namdade ɗum no weeɓi kono wawi jabat ɗum wona hunde ne wiinde. Heddi noon ko ma en gaddu hen ɗum ko ganduɗen, tawa kadi ko kalten ko fof ko Allah ne seedi ɗum. Kadi wonno no tarih hewɓe ene cuuɗa ene gubba nemaji walla darde darinoɓe. Eyi pular o jangde mum min minani ɗum gila ko ɓooyi, gila waɗa famɗini e duuɓi. Eywa kadi somi heɗinoma ko ceerno Abdourahmane Banaji yimanno walla ceerno Boyi ndene ñalɗi jawtuɗe nde neɗɗo woni sanɗa e almudagal ene haawimi holko hanno yimɓe e on saaha janngude walla jangguinde ɗen ɗumen, sabu koɓe kalata ko fof ala hen ko firtire. Nden najore kadi heɓimi ha mbimi so tawi tafsir Qur'an ne waɗe sernaɓe kala koye arab ene firta e pular, holko haaɗi ɗum ɗonne kadi wawde tan rewede tan e pular o gadden tawa tan ne jogui facciroɓe ɗum, tawa so gari hay sanno pular o ene jogui hay sanno Qur'an o ene jogui gaddin mum no ardirani ne wawi jangguire noon huñore noon, so woni tafsir kadi tawa yimɓe ne mbawa foftude ɗum. Yaari noon ha kadi natomi julla ceerno Abdoul Kadir Lecciloñ, jimi toon ne kadi sharia o loho o e naw o foof no wawi ƴabbude ni foof e sattude ni foof ene wawi luggidde ni e ɗemɓe jaranɗe foof, haalate kadi koye arab lutte kadi waɗe pular. Najone mawde heeɓi men eyyi kono ɗum ɗon fof mbaɗa faami leñol jasgol wodani ko daɗagol tan pellital e cuusal e andude ko yeyete ko. Ha Allah haaji hitande garmi Dakaru kawrumi ɗon e Gayi Kohoy wonande Elhaji Aboubacry Déme en on saaha noon Aboubacry Déme naata ni e fedde ɓamtore pular. On saaha ko ingénieur o so awa retraite makko omo to nokku biyeteɗo Guédé chantier, ko toon wonno ko gorko dariɗo gandaɗo kam guenɗiyangue tigui rigui jiɗɗo diwan mum, jiɗɗo ɗemgal mum. Ewa kadi ingénieur mawɗo moƴƴo. On saaha musidɗo makko ko Aboubacry Kane député ewa e woɗɓe ɓe gandi Allah waddi min. Kono kadi ko noon kadi Allah waddirimi e musidɗo meɗen mawɗo ne wiye Amadou, ne wiye Mamadou Baba Massouli ko ministére de l'intérieur wonno. On noon holko waɗɗi min annodirde, waɗi min annodirde ko on saaha hono ko mbinomi banggue pular o ko pular jangguete ko foti janggede ko e foti windede walla witte ko ene haqqillam min ummanade ɗum taw ko taɓanne mawde yidde wadde film ni taw haalte koye pular no ɗemɗe ɗi fof kalirte ni no enda en sabu mbaɗa yalana ɗemgal mbiyetegal portugais
ɓurani pular mbaɗa yalna français wawa dadde pular mbaɗa yanna ala ɗemgal ɓurgal ɗemgal gongal ngal fawi tan koye darogol sagataɓe maggol tinnogol e yananede ko daɗaɓe ene ngabbo walla ngabbimo jettimo ene jiiɗi dattade walla ni fuɗɗaka e hunde ene jiiɗi fuɗɗade e gandam ɗemɗe Afrique foof koko ndendina wona ngalam tan ewa kewɗe nan ɗon kaɗaɗe yaade alhaji noon Amadou Tidiane Jamli taw min jiiɗino ko ɓooyi yo Allah yurmomo yaafomo on Amadou Tidiane Jamli o hollimi kanko ne holko yino e pular holno yanno batu Bamako en 1966 ɗum kalami ɗo ko 1973 hitande ujunere temedde jeenayi capanɗe jeeɗiɗi e tati o haalnimi nde o yano toon wiide o kanko woni goto kadi ɗo tawtorede nguɗon batune ɗemɗe ɗe jahata ene pecce ene dokke alkuli mumen haw yi toon alkuli biyetegal ɓe e ɗe e ŋa e ƴe o arti o wi on saaha kanko wonno secrétaire o woni kalfinaɗo jangde pinal haal pular en o wi kaɗuji gonnoɗo ɗo ɗi foof ko kanko jangguini ɗumen artirani ɓe holliɓe hono ɗum noon jangguinirte kono nde ɓe kalfinimo o ƴeew yo waɗa hankkadi e deftere nde ko wiyete dosɗe cellu nde o ari alkuli biyeteɗe ɓe ɗe ƴe noɗe nde o ari ha ɗon o andi ɗum ɗo won funtide ke woni ɗon saabu ɗeɗo teppe gonɗe ɗon ɗiɗo lomɗi gonɗi ɗon ene mbawi leltinde yaadu meɗen heddi noon o yiiɗi wittude o yiiɗi wattude binde arabe hankkandi kala fan omo ƴeewa ha Allah haji kadi min jiini kanko kadi o haalliɓe ɗum kono noon hono Allah waɗirta taw yeɗo dooro en min gandodiri kadi e banggue ɗum ɗon e Mamadou An en Cheikh Fadil Kane en ewa Cheikh Fadil yo Allah yurmo ɗum kañum ala ɗo hande ewa e musidɗo goɗɗo ne wiyana Amadou Mokhtar Ndongo minen fof hankkadi min batti ƴewde hono ɗum ɗo fotata wawde yarude ɗo noon min gadi hankkadi daranade tigui rigui pular o min janana so tawi o janggaka yahata kadi anduɓe men hewɓe ko gandi ko foof ɓe gandi koye français walla koye arabe goto e mabɓe hadema andude ko janggi ko walla ko woni ko so e français ko ma nanani haala konngudi en jilli hen quoi pourquoi e beedido so tawi ko jangguɓe arabe ɓe ko hakala maana yani seyidi hankkadine ɗum ɗo noon haawi min ɓeɗo kam sa yi jangguɗo arabe tan anda ɗum sa yi jangguɗo français tan anda ɗum ɓe jaranama ha kamɓe e koye mabɓe ɗemɗe mabɓe hankkadi natti labdi mbimi noon ndeke ɓeɗo musidɗo arɓe mbiɓe pular o darani yo dartini wonano kay o fuɗɗano ko o fuɗɗanomo guila ko ɓooyi saabu hatanteɓe leñol waɓe no katande jooɗiɗo o ɓe puɗɗima ɗum guila ko ɓooyi heddi noon ko yahat tan ene yana ha ɓooya kadi wana koko mayti ni oɗon gandi kala ɗo haal pular en ndendi haade mum sembinde darade ko ma wona duuɓi 4 capanɗe joyyi nde hunde fuɗɗo dañede hen ndeke noon no ndeɗon darde kamɓene haade mabɓe darade kamɓe babiraɓe wannoɓe ɗon ɓe anani ko haalata ko saɗi hen seeɗa winde hen ko Amadou Tidiane Jamli e wonɓe seeɗa mbinɗon ko tokoson kadi jomumen puɗɗorno ko bindi jimɗi ewa beele ene janana so tawi jimɗi ne mbaɗe ma haqqillaji sukaɓe naaten beele kañumen ne ƴeewa wadde ɗum ɗon Allahji noon nde min pellidara tigui rigui min mbaɗi fedde ɓamtore pular nde darna sagataɓe yiɗɓe ɗum gari ko hen ɓeɗo ɓe mbiyeten Abou Diop en koye ndeɗon fedde jibina ewa janggugol mabɓe pular koye ndeɗon feddene kadi hewɓe ko nande Ibrahima Seydou Dia en e ko nande goɗɗo ne yette Thiam Djiby Thiam en ko heddoto Podor to walla jumto joni o liggoto ɓeɗo goni ɓoosaji tiɗɗi Ablaye Diaw en hankkandi ne ɓeɗo daari hankkandi pour yiɗi janggude pular o sukaɓe men wonɓe lycée ji université ji hankkandi ne batti famde ɗum ɗon so garti vacance uji kamen yiɗi jangguinde pular e wadde théâtre uji on saaha min darni fedde ɓamtore pular nde ardina so tawi tan ɓaɗa fuɗɗo tan ɓuuri raɓɓide ɗo ɓuuri ɓadade en ɗo e wonande yimɓeɓe ganda hen Mamadou An Dia ko guuriki o hankkandi pular o jangga on sahane kadi wonno mo jogui nokku jaaƴɗo ko wiyete école Ceerno Souleymane Baal omo walli yimɓe dentene mbaɗa toon ene kawra toon pular o ne jangge yara noon ha Allah haaji ko haajanno o itta e ndeɗo gonɗon gardugol min lomtini Aboubacry Déme nde min lomtini Aboubacry Déme
ɗonne kadi gueɗe tiiɗɗe mbaɗama hen eywa ko noon ha Cheikh Fadil Kane aroyi hen heddi noon konde Pulaar o yeehi ha woodi ɗo yetti e darajuji yimɓe gendiyankoɓe hewɓe nananoɓe ko nande Yero Doro en Tano Kande en Jidere Balde en e hewɓe hankkandi goto fof yiiɗi ardade fedde nde e way tan hankkandi no ko nande Cheikh Bamba en jaaɓi o to banggue e Jolof ɓe cikki mataw kala gardiɗo ardi tan ko Fuutanke alay saago Fouta itte hankkandi nawte o ka banggue har Yero Doro ko binduɗo ko jangguɗo ummi ko Misra alay saago kañum foti wonde on sahane kadi yiyande Yero ko yiyande fulɓe tan holɓen fulɓe noon yiyande ko fulɓe ɓe foof yimɓe donki famde hono yarata yimɓe kadi jogui hen kulol e haalaji makko kono ko gendiyanke mawɗo dariɗo binduɗo mo ganduɗa hono mum weeɓani walla heewani e leñol meɗen toon jiɓoyuji kewɗi mbaɗino hen no annabaɓe no sahabaɓe nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam lurodirno e koye mumen tan fedde nde ne dañino ɗeɗo luuri hankkandi waɗi mbatuyo ɓe gonde ga hen Aboubacry Déme gonde ga hen Cheikh Fadil gonde ga hen e Mamadou Sy en ɓe ga hankkandi dutti ga hen e Mamadou An en ɓene kadi jaadi banggue Jidere Balde ene kadi jaadi ga hen e Tano Kande en paade Yero Doro en hankkandi ne Casamance yiiti hoore mum Jolof yiiti hoore mum Dakaru naɓe kañum en wonɓe ɗon judde jeeri ɗe kañum en jiiɗi yiitade koye mumen Fouta ne wiya ala ko kañum en jeeyi ittata noon Mauritanie kañum en rippa ɗo rippannoɗo ewa hono Seyla men Seydou Kane en Moustapha Boli e Kanna Souleymane en e Ba Amadou Oumar Ba en walla Oumar Dia ɓeɗo fof ko musidɓe andanoɓe on saaha e nde ɗon darde heddi tan ko toon kam pundi ruuki no moƴƴi kono Pulaar nanama min jarana hen noon ha min mbawi wadde ñalawmaji piine waɗa une semaine nationale de l' alphabétisation nden hitande nde fuɗɗi waɗede nde dokka ko Kocce Barma Fall nde Kocce Barma Fall teddinda hitande nde ko wolof alay saago tarih wolof waɗe ƴeewe gannanno ɗum on saaha min pelliminelen Seydou Kane Abdoul Boli Moustapha Boli on ari waɗi ndeɗon yewtere ko yewtere mawde hewde fayida hitande reftude nde dokka koli tegella ewa ene yara noon pelle ɗe Allah haaji Allah addani yimɓe kawisa Allah mbiyeteɗo murtuɗo joom tawi min toon e ndeɗon teddedi e ndeɗon tampere e ɗiɗon dukoji e ɗiɗon haareji gendiyankagal murtuɗo ari waaki hankkandi no kañum no muritni min wiyata murtuɗo mbiyanmomi ko murit saabu muriteɓe ko gonɗinɓe pille mabɓe kala koɓe pelliti hay goto wawa ittude ɓe hen eɓe gonɗini ɓe jeccitako murtuɗo noon min wiyata ɗum murtuɗo mbiyan ɗum ko murit Pulaar e on saaha nde murtuɗo ari nde arande murtuɗo omo heewi jaatigueɓe min koye jaatigueɓe tiɗɓe murtuɗo jeeyaɓe omo jogui noon nokkuji goɗɗi ɗo wonata ko nande Déme gonɗo Rufisque e ko nandi kadi e musidɓe heeɓe ko nande Cheikh Fadil en hankkandi ala ɗo ñiiɓi kono min kam koye sehilaɓe murtuɗo koye jaatigueɓe murtuɗo tigui rigui jeeyaɓe Allah haaji noon min nandiri e golle min e makko e Aboubacry Déme e Mamadou Souley Ba min mbaɗi lappuɗo min jeehi Fouta ala foof ene saɗe guure e Fouta ɗomin jahani ha min jeehi e wuuro woto ɗo Sakket ɗo wiya Boso yettotako Bosenke yettotako en wiya Guuriki Allah e welemme Pulaar min jaaɗi ha Guuriki min waali nder Guuriki juuɗe Guuriki waali nder juuɗe Guuriki ala fof ko mbiyanno ko so tawi neɗɗo waali juuɗe he tan maayat ewa mbimi hay sanno ko so neɗɗo waali juuɗe he maayat haade ko Bosen min kam gonɗo wiya jaami ha toon ala fof no ɓe cikkirani ala fof no ɓe jalirani ala fof no ɓe kullirani ndeke noon gandumi wona walde e juuɗe Guuriki he woni Bosen o maɗum ko yaade yiide janande ɗen wallahi min jiwri toon min payi min garti e Mamadou Souley Ba en hankkandi ne Pulaar o daari ala fof ɗo wonani min tinta tan ha ɓooya min ceerta murtuɗo woto tan ɗo sordini ene jangguina majja balɗe tati balɗe nayyi ko murtuɗo liggi e nder Sénégal ko foof minen foof so tawi min ndenti so waɗama pecce tati murtuɗo jeeyi pecce ɗiɗi ɗe ceerno Yaya ɗin lappiɗi kalata ko hedde hol kitali
ewa ɗum ɗo joni so tawi en ƴefti tan eɗen mbawi ƴeftude haqiqa o ko hitande 76 en 17 en 18 en ha fayi 19 ha fayi 80 kanƴe fof tan ndendi ɗo henna kono wiidem tan ko nde ɗo hitande haqiqa tan nde murtuɗo ari ewa ɗum ɗon mi ɗesi mottude eyyi koye nder ɗin duuɓi eyyi koye nder ɗin duuɓi saabu on saaha minen taw ɓaɗa film am mbaɗa yiiɗi kala ɗoɓe daari minne mi daro mi haala ko film o ko min jiiɗi wadde hen e aadaji men emin yanana leñol wawa finde tawa yiitaki hoore mum sakataɓe mum battani yeeɓede nder aduna ha woda namdidiɓe ngal ɗo ɗemgal eyyi koye nden hitande ne kadi sakket muɗum garmi ɗo henne e nder France ewa goho ƴewde ko wiyete koppareje ɗene mbawa fewnu ɗum ɗimmel nguel jokkude jangdam e université Vincennes ewa kadi ƴewde kadi ndiɗo leydi so tawi jomumen piini hono min piiniri to ni kamɓe koɓe ɗanniɓe eɓe daña jawdi eɓe jogui eɓe garta emen kono yiyata pinal ngal min jiingal e banggue ɗemgal ngal ɓe jii mago jinnoɗa wadde ngo walla won wiyoɓe film ko holtitode cuɓinoɗa min guinnono ko Allahu akbar kono Allahu akbar o firti ko Allah woni mawɗo e dow kala hunde kala ko wiya wawa yaade tawa ko mum Allah tawtoraka anani ko leñol jaɓɓangol guila ko ɓooyi guila e duuɓi eɗen gandi haalpulaar en ɓooyi ardade eyyi kono ɓe ɗesi tan yatirde caggal e banggue Sénégal ko hitande Mamadou Dia Diagga kala mbiyannoɗo hankkandi ko haalpulaar watti hulde watti hersude watti naatde e leƴƴi goɗɗi ewa wasa haalde ɗemgal mum eyyi saabu Mamadou Dia Diaggama hankkandi huuli Senghor saabu wiya ko Mamadou Dia ko mbiyannoɗo waɗa coup d'état wadde darde mon e nder leydi Sénégal ha Mamadou Samba Diop murtuɗo ari tawi on ɗon ɓeydi sembinde on ko ɗum jibini enɗamma e murtuɗo e Aboubacry Déme ha ɗen dille peeñoyi to leydi Farays eywa to Mamadou Samba Diop murtuɗo min mi yima ɗo ene nder France ko adi taw ni nde warata to amen ga saabu nde garmi ɗo ene nde kala nde namdimi haalpulaar ɗo wawi wonde gendiyanke ɓe kollimomi ɓe kallimi kanko Mamadou Samba Diop on saaha woni cité universitaire on saaha docteur Oumar Ba kañumen ummi to wiyete Irak walla Égypte ene ari ɗo hen kollami ɗum Mamadou Aliou Modibou mbo sikki ko Cameroun naajo kañumne wonnoto alay Zia to on ne saaha kadi jaami jiimi ɗum e kala gendiyankoɓe Guiné naaɓe wonnoɓe ɗo hen ɓen goten fof jiimi ɗum ko nden noon kam gambi murtuɗo haqiqa nde gambi murtuɗo nde min puɗɗodi e cehiɗagal on saaha kam omo yiilo banggue deptoragal makko on saaha taw ɗo e leydi he worti bindata e binde e jangde ɓe daraki nde ɗon darde wonde ɗo hande e nder ndiɗo leydi koma murtuɗo artoyi ha to Sénégal to tawi min toon ko nden oɗon pulaar fuɗɗi darade tigui rigui nde min mbaɗi to ko min mbaɗatno hamin kaljiti min garti ɗo henna noon en 81 82 83 84 ɗo noon hankkadi woni kala ko min ko waɗano ɗo e kadi ko alano ɗo e nder leydi minne kadi min itti min garti ɗum min kawrin ɗo kadi minen ɓeɗo foof ceerya min gandi haade moon arde ene wonno fedde to Bordeaux ene wiye kawtal Bordeaux e on saaha ko kawtal Bordeaux tan wiyete no caggal mum watti wiyede kawtal janggoɓe pulaar fulfulde e windere nde wiyama an ɗo tawa e banggue puɗɗe muɗum holno ɗum yaruno eywa banggue kawtal Bordeaux ko gonga kawtal Bordeaux min tawi kone waɗi kono min gari ɗo nde min nani kawtal Bordeaux natti wonde kawtal Bordeaux watti ko notorade kawtal janggoɓe pulaar fulfulde e windere wono wonnode Égypte nde mbimi ɗum ɗo de ene hawni kamɓe Bordeaux naɓe hoto ɓe jeeya wiya kamɓe ɓe jeeya ko Casamance ko fulɓe ɓeɗe wonɓe toon ɓe fulal naɓe mami ɓeɗo dey tinnimi mais ko ɓeɗo tan jogui ɗo fedde e ndiɗo leydi ɓe mbi a worti Guiné naɓe Cameroun naɓe kono Sénégal naɓe heddiɓe ngala ɗo ko kamɓe tan jogui min jaami jimɓe ko adi fof ko min mi yeehi yiideɓe ɓe mbaɗimi invité kamɓe Bordeaux naɓe Elimane Basen on tan woni hen no Fouta ngema to jeenoɗo hen ewa Tidjane Mbalo en Samba Diamanka en e woɗɓe ewa ɓen mbaɗimi invité garmi joddimi e mabɓe min jewtidi kollumi affaire film am ɓe kalanimi ɗoɓe jarata paammi ko woni toon nde jettimi toon nde paammi kamɓe haalpulaar wonɓe toon ɓe kamɓe fof ko wuuro woto ko denɗiraɓe ko jiidaɓe wonɓe e nokku goto hakkude debbo e ɓiiwu mi yii eɓe tinni eɓe jogui darde tigui rigui kono koɓe muɗɗolel gotel e nokku goto mbimi noon fuladu tan notorade fedde kawtal janggoɓe pulaar fulfulde e windere
ɗum ɗon alay sago fulfulɓe wonɓe ɗo e nder leydi ɓe fof jantine e maɓɓe ɗe murtuɗe ngari tawi min ɗo e Mamadou Souley min gadi yaade ko Mantula Joli ɗumin gari ɗo Mantula Joli ɗo wona hunde welde min jippi ɗon ko waji goto ene wiye Samba Wullu ko Ganguel Soulenajo ko ɗon min ñamata ɗon min jarata e nder foyer min nodda emin ballodira e maɓɓe e kono on saaha ɓe wona naatɓe tigui rigui won naatɓe maɓɓe noon ɗo sakke ɗo natiri saabu Alaji Mamadou Souley ba saabu gandi Mamadou Souley ko mawɗo e Ganguel naaɓe ko jaati maɓɓe kadi ɗo Dakar ɗo on ardata ko woni taw ko golle puyɗe kamɓe Ganguel naaɓe noon ɓe naati hen on saaha noon emin tesken kono nde Diallo Seck en Seydou Ba en e woɗɓe hay somi innani inde mum e ɓen kam puɗɗi famde min ɓe puɗɗi famde min ɓe joni kay jokken haade wiyama Ganguel Souley Mamadou Souley wi ɗum noon won Ganguel naaɓe woɗɓe ɓe nana Vose ɓe nana Barante min mbi jehen Barante min jeehi Barante min tawi ɗon Samba Ndaw gorko grobone ceɗɗo dariɗo tiiɗo dewgal makko ɗesi jiɗɓiɗe koko min liggoto ko saabu min gara min ƴeftamo o jippo subaka min jaada makko ha hiira o arta o wondaka ko oto makko ko haalis makko ko darde makko debbo on e Allah waɗi ɗum ko deeƴɗo ko teeyɗo ina muñani mum yande hankkadi korima wonɓe ɗon ɓe ceerno Alaji Dia en e mawno men Mamoudou Dia en minimen yande woɗɓe Demba Diallo en ɗon min dañi ɗon fedde mawde ko ɗon ɗo Barante ɗo min puɗɗi yiide guite tigui rigui ma Pulaar wawde yaade on saaha noon kamɓe ne jogui jokkere ɗo Rouen ɗo min gari Rouen ɗo min tawi ɗon musidɓe ɓe janggani Pulaar kono kadi ko nanaɓe ko nande Yaya Guèye en ko nande Cheikh Koundoul en ɓenne kadi jaɓɓi min noddi ɗon batu beele Pulaar ne jangge ɗon seeɗa kono min dañani ɗo Rouen ɗo no min jiɗiri ni e on saaha min jawti min payi Havre nde min jetti to Havre to min goni ɗo foyi ɗo mawon bal tati min dunkuni dañƴi hay jaatiki kono Allah haaji waɗi gon noon toon wiyete noon seega woon e ja ƴella e goɗɗo wiya Hammad Sy Allah yurmo on mi nani joni ko sehil makko sankimo e ko ɓeeɗo kadi bismi min toon e on sahane kadi banaji naji gotan ɗon ko mawɗo ganduɗo politicien ene wiye Baba Sall ɓen jaɓɓi min eywa min goni ɗon ma on balɗe nani balɗe tati walla nayyi walla joyi ni kono min donki dañde ko heewi juuɗe amen min kawri ɗon e waji goto wiyen ɗo talla e goɗɗo ne wiye Mamadou Seck ewa koto leyɗele arab to leyɗele Libi to ummino jugoji kewɗi mbaɗama won noon kala ko adda wodat no yiira ha juuti min giwti ɗon kadi min dutti min payi Vernon no min mbaɗiɗi Vernon Havre ni kono min mbaɗiɗi Vernon min giwti ɗo min payi e nder Paris min gari Alaji Mamadou Souley Ba kadi jogui musidɓe enen goni to foyer Bilancourt ɗo ewa woni Bayo Dia en jaaɓe to en Allah yurmo ɗum kañum jeeya ko Horka Ƴere ewa Samba Fall en jeeya Padalal ɓen ko mawɓe Renault ene liggotono ɗon Moussa Boydi en ɓeɗone kadi jaɓɓi min ɗon min kawri ɗon e ceerno Mansour ene ƴiwti Iran e on saaha en 81 min kawri ɗon kono min darni ɗon Pulaar no way fof ɓen kam dokki min sal mawɗo min jewtidi ko babiraɓe ko immigré ji kañum no way ko révolution e mumen ni dal wonno hunde fof sone ara wonno liggueyaji ɗi ne keewi jomumen e calodiri won tan ko mbawata famde wonko janggi Pulaar jomumen donka famde kono mine murtuɗo goto men fof waɗa jiiɓi yimɓe ene gandi jimɗi ɗi ne beeli on saaha murtuɗo ne jogui yimre mum wiyetede gawlo miskineɓe ko yurminide so tawi o haali yimɓeɓe belto ewa ɗonne kadi woni ko min dañi ɗon on saaha min giwti ɗon min tokki min payi Créy min giwti ɗon min payi nokku biyeteɗo 51 eyyi min giwti ɗon min payi Montargis ewa min gari ɗo Montargis noon ɓe min tawi ɗon ɓe wallahi ko haqiqa ko dental manggal haal Pulaar en wonɓe Montargis ko yimɓe dariɓe tigui rigui min gonde e mabɓe ɗon emin jangguinaɓe eɓe ñammina eɓe jarna wonon ɓi Aboubacar Déme goto nan ɗon resa ewa ene wiya Maymouna Déme ewa dendagal hoddi min gonno ɗon noon ceerno Diagne en eywa e musidɓe hewɓe Moussa Konté en suwaɓe hewɓe Moussa ceerno La en woni joom galle Billel Bassumen ɓeɗo foof babiraɓe mawɓe ɓe dari tan ɓe pelli liggotade amen min jeeyi ha to foyer to min kaaɓe
directeur foyer o sabu o yiɗano pulaar o jangge e nder foyer min jodde e makko min e makko e murtude Aboubacry Déme e Samba Ndaw ha Allah haaji o rokki min ɗon ɗo watti janggede min jawti min pokki min payi Orléans ko noonne kadi min gummi Orléans noon min payari Étam hankkadi ne wayno kala ɗo min potanno yaade hankkadi min jeehi eyo min dutti kadi min paati Trap mon sa min jogui to musidɗo goto wiye Yaya Diallo ɓe noon nonkino famde haqiqa min jahanno kono tawi ɓerɗe amen ene jogui wadde min ko wiyete association des ressortissants sénégalais en Yvelines kamɓe ko toon min garde e mabɓe kamɓe hen Amadou Haby en yo Allah yurmo ɗum Bayla Agnel woni El Fek ɓeɗo min joɗodi toon min mbaɗi toon fedde wiyetede association des ressortissants sénégalais en Yvelines wiyete ko ARSI on saaha min duttitiri kadi haare wonɓe nden beele ndeɗon so tawi yimɓeɓe jii pulaar o wona tan jangge binde ala ko jangge binde so tawi on naati ndeɗo feddene kadi wooda ko dañƴon ko nande galleji en jokkodiron e laamu hankkadi ma ko heddi ko ne ko ɗum ɗon wawata ɗumen ɓen wawata ɗumen ko intérêt nde min mbaɗi ndeɗon fedde on saaha ceerno goto wiye ceerno Tidiane An min jaa belnaɓe enen ummi Kongo omo ari omo jippi musidɗo men tedduɗo tiiɗo dariɗo sagata biyeteɗo Moussa Kébé mo ganduɗa e nder Mantes-la Jolie wona neɗɗo bolle puyɗe ko neɗɗo darinoɗo ko neɗɗo tinniɗo ñamaɗo galle mum tampanɗo leñol mum joguiɗo konngol ƴoƴƴo muñƴo bawɗo hunde foof e on saaha e ndiɗo leydi oɗo Moussa Kébé woni jaatigui Amadou Tidiane ceerno Tidiane min nelani Demba Oldou Dia ummi Suisse ari tawi min ɗon min mbaɗi ndeɗon fedde min mbaɗi ndeɗon fedde Demba Oldou téléphone Abdou Diouf haala ɗum ndeɗon fedde wiyetende ARSI jibinama Abdou Diouf waɗi nommé ministre de l'immigration wiye Fambaye Fall ari ɗo ene arti ɗo ene Djibo Ka ɓe mbi kamɓene ɓe goni membre ɓe liggude e amen on saaha noon nde yiya ɓeɗon gaari hankkadi guure keddiɗe min donkuɗo naat pulaar ɗe foof kañumen hankkadi ko noon naati hen ceerno Yaya mi faami ɗeɗo pelle fof ko pitti ha mbawon rentinde fulɓe dilloɓe e nder forêt so mbaɗo ɗumen fedde wotere caggal nde jaaɗon e guure ɗe guure ceertuɗe jaaɗon ha Bordeaux beele wonɗo mbaɗɗon tan batu gotu keeringu mbawɗon rendinde cengɗe ɗe foof ha kawtal tigui tigui ngal jiɗɗo ngal wawi jibbinede eyyi ko ɗon noon payano min mbimi noon hankkadi nde min dutti ha ARSI o kadi naati waji ɓe hankkadi ne batti naatde min mbiye joni noon haadi en dañi cete kewɗe nokkuji jaahaɗɗi fof ñaamo en Vernon en Elbof en Arpajon en Barentin en Mantes-la Jolie en Compiègne en ɗum ɗo fof en jeeyi hankkadi joni noon gaare ndemte mbaɗen feere jeeyi Bordeaux haadi ko hay sanno ko kamɓe tan wonɓe goni toon hay sanno yimɓe ɗiɗo haadi ɓe noddi fedde kamɓe gaɗi wadde fedde enen ɓeɗo fof mbaɗen dental jeeni joyi en ɓe mbiyen ɓe jarama e darde nde ɓe darani pulaar eɗen jiiɗi noon gollodade e mabɓe joni noon en jiiɗi gollodade e mabɓe en calaki yo wiye kawtat janggo pulaar fulfulde e windere kono jinɗen koɓe nooto ko pulaar o nooto konngol ngol naɓɓe ɓe nooto noddago ngo kawtal jangga pulaar fulfulde e windere wona pullo Sénégal tan mo Mauritanie yo naaten mo Guinée on yo naaten mo Mali naajo yo naaten saabu enen ɓe nodɗen ɗo ɓe foof ala hen fof ɗo haal pulaar jeyaka jehen mbiyen ɓe eɗen jiiɗi gollodade e mabɓe soɗen jiiɗi gollodade e mabɓe bureau mabɓe ngo alay saago pirta ɗum e wooda hen poste oji ɗiɓe jogui enen arɓe hesɓe ɓe kadi goto men fof so felliti fiiɗe jawdi mum e kadi yiiɗi sembinede ko waɗete ko yo wood hen poste oji dokkaɗi joni noon ɓe jaaɓi eyyi min nelan noon kawtal noon taw heblaki tintani tini emin daro e leydi kono tinana kam ɗeɗon feere ma aroji ha Allah haajiri min nele mabɓe komin aroɓe eyyi min jiiɗi wadde e mabɓe ñalawmaji piine eyyi kono ñalawmaji wittoji e piine ɗi ko ñalawmaji kadi miijaɗe yo fedde nde fuus kamɓe ɓe tinta noon emin gaari ɓe teddini min no moƴƴi ɓe mbaɗi amen teddugal nde min gaari noon ha ɓe gandi hankkadi ko addi min ɗon no hankkadi laaw wondiral ari ɗesde salade jattinade sikkede woni koye heɓtede e juuɗe mabɓe ala ɗum ɗo fof mi sikkani ɗum kono cikkumi kamɓe ɓe cikki ko ndeɗo fedde arde wawa gollade koɓe golli ko saabu kamɓe ɓe pelliti eɓe jarliti eɓe jogui jawɗele mabɓe ceerno Yaya Alpha Dia min paami
on mbaɗi feere ha mbawa jokkodirde e kawtal Bordeaux mbatton ɗum kawtal gotal e nder leydi Farais. bandiraɓe tedduɓe woto goɗɗe roguere men adande ko ɗo haaɗi eɗen jaaɓani roguere men ɗimmere ɗum noon ɗowanno yewtere nde ko Ibrahima Kane katanti leñol mo Agname Yero to karallagal ko Abbas Malal Abbas wonno koɗe men ko Yaya Alpha Diamo Dabe o deeji yo jaam hiranen so hiiri kadi yo waal.